Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. So daniri filtima ɓaleri buuɗal yurmede fere feeñayi windere feeñjayi ɓatake bindaɗo nasande jeegom jolal hitande ujunnaje 25 ɓatake men fati koye cellal ɓalli. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina. En jetti jomi men tagɗo en konnuɗen hakkunde jeeri e waalo wi kam tan yendew ɗum. En juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha. En duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya. En jetti en jaari khalifa men diine aada kala. Musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée diaspora o kala. Moni popɗo woni min mbiyo mbara fini sa fini alhamdulillah. Enen pop en denti en ñaguima jomi men nde ɓeydanten jaam, ɓeydanen suturo, ɓeydanen ndenka, ɓeydanen yaajede, ɓeydanen cellal, o rokka men judde balɗe moƴƴude battane, kono kadi yo rokkunde moni kala diwnata ya rabbi. Alhamdulillah. Yewtere men ko fate cellal ɓalli. Eɗen gowi arde hene kala alhamisa wasiyade koye men ko fate cellal ɓalli. Hade men yettade yewtere men cellal ɓalli noon eɗen nayo seeɗa tan e actualité ji hakkunde leydi Sénégal kame leydi Mali. Eɗen gandi leydi Mali woni kaggulaɗe mabɓe mbiyen port mabɓe woni ko Dakar, ko toon conteneur uji mabɓe gueɗe kewɗe keewi ardude woni hen ko Abidjan. Gila fiyande wannode goo lewru juillet 2025 e région de Khayi ha yetti Diboli. Gila nden ne telƴini ya ngara hakkunde leydi Sénégal kame leydi Mali. Ɓe sofareɓe yahannoɓe ɗon e kala saha ene daña hen caɗele ɗe ganduɗa ha oɗo saha hewɓe hen kolliti nden ka ala teni kadi ene mbawi hay wasde hen pittali mumen yoga hen dartini ya ngaraji mumen. Ɗum jeeyi sababu noon sa ari ha to port autonome de Dakar woni kaggulaɗe mo Dakar, conteneur uji kewɗi nan toon uddi kewɗi panoɗi leydi Mali, ne waɗi nguura, ne waɗi gueɗe goɗɗe kala ngam caɗele ndenka e kisal to leydi Mali firti noon ko ɗum woni ko fulɓe mbiyata
jorngol ene nawra keccol caɗele ko Mali kono to banggue fagguno ɗo dampima ha yetti Sénégal ɗum waɗi sa yi ko poɗɗa hadde tan hat ko poɗɗa wallude wallu willu guila yettadema ɗo fahamamuya mawɗo so tawi sarhinama moni kala ne wawi andude hen ko heewi wonko jiyata e galle deƴƴa sa haali darto sa haalani so ɓooyi memoye ma an il faut billa wonko jiyata willat won rafi mo jiyata willu won boni mo jiyatanara willu wonko jiyatani bonna willu sa willani koye ma fayi jagorɗo konu mo leydi Mali itti sete koninkoɓe timmuɓe e gardugola colonel majeur Oumar Mayiga walla mbiyen Oumarou Mayiga ɓe jettima Dakar lamorgo leydi Sénégal ɓe joɗodima e général Birahima Diop on woni jagorɗo konu mo leydi Sénégal pour sakkude peeje e kisal hakkunde leydi ndi Sénégal e leydi Mali ha tendi to banggue keerol to e ƴettude hen kadi expérience uji kewɗi no fewi hoore jagorɗo mo leydi Sénégal woni Ousmane Sonko hanke batu jagorɗo gonɗo e heblanade ko wiyata tera meeting mawɗo mo yiɗi wadde moɓodiral manggal ngal hono meeɗa waɗe leydi Sénégal ɗum woni ko yiɗi wadde ɗum jeeyi sababu noon o ƴetti hanki foftorde makko e batu jagorɗe ko hande fuɗɗoto o ƴetti foftere pour heɓanade tera meeting makko mo yiɗi wadde ñande jeetati woni aset paaɗo woni Pastef e invitaɓe e woɗɓe kala wadde moɓodiral manggal wonko yiɗi haalde o saaha noon ko ɗum tan ɓuuri wawde haalede e nder leydi ndi Sénégal kono kadi e haalede hakkunde makko e hoorejo leydi ndi o saaha holɗo yarata e hono wayi ko ɗiɗo hen actualité ji tan jiɗɗon rokkirde seeɗa ko heddi ko garen e yewtere men cellal ɓalli yewtere men cellal ɓalli ñalawma hanki o noon yewtere men alarba buuɗalirmede en keeɓi ɓatakuji kewɗi en keeɓi noddali kewɗi wonno yewtere nde ko nde yewtere lugginde no feewi ande reggini toɓɓe nder suudu ha heewi ande reggini toɓɓe nder galle ha heewi nde tawno ko ɗum woni ko wuura hewɓe hen garti caɗele guuraɗe ndeke firti noon dewle ɗe pop ko muɗɗo mum ko tan deeƴi kono ala biɗo alhamdulillah so woodi biɗo alhamdulillah mara ko welede tan haali kono majorité o ene wuuri caɗele mawɗe e nder he ni worɓe ɓe ni rewɓe ɓe ni rewɓe ɓe ni worɓe ɓe ni nder suudu to ni dow leeso to ni nder suudu ndu hakkunde galle ɗo ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamina ko caɗele dookiɗe ko caɗele naatɗe alay sago noon jewte ɓuura abbitade hen sabu kala ɗo caɗele ɓuuri wonde alay sago ɗon ɓuura rippede beele wasata ñande kala sen naata noppi ene naata noppi ene naata noppi ma dañ haysoko seeɗa ko usti walla ko wahli kono so tawi toɓɓe gonti tabu kaletake woni hunde haaletake boni mum sellata de siltata ɗum noon sellinta woni gueɗe tan ko haale e banggueji kala sabu ko ɗum diine ko dewgal jibinta diiniyanke ko dewgal jibinta diiniyanke dewgal so sellani wawa jibinde ko selli ma sella saño ɓiɗɗo ara nehe moƴƴine o daro janggo darde wawde nehede kankone ɗum noon ko toɓɓe ganduɗa ɗe so ɗe goofima tan aɗa wawi wofde e diine ma ɗum noon ne moƴƴi ɗe naata e khutbaji he ha wela ɗe naata e conférence uji religieuse ɗi ɗe naata e mogoji ɗi ɗe naata e gueɗe
natta wonde marketingaji hankadi yeyde nde mbeɗa yeeya dentalam min jeeya mogoji amin min jeeya ɗum hankadi haalis tan retour o haalis wonta gonga e gonga wahlude yimɓeɓe ɓe mbahla jaɓɓal kala mo balluɗa ha wahli jaɓɓal arte jaɓɓal moƴƴal a naati aljanna saabu Allah yami tan ko an neɗɗo o ƴeew fewnude hay soko neɗɗo goto nelaɗo min tedde sallllahu alayhi wa sallam nelaɗo min muhammadin sallllahu alayhi wa sallam jettinane kam faade leñulam ngol hay soko neɗɗo goto jettinane kam fahma muya mo foti famde e ko gaddanmi on ko pamɗon ko beele o faama o wayla jaɓɓal beele o faama o wayla jaɓɓal ɗum ne kadi eɗen gandi ko hunde fonde wattede hakkille no feewi moƴƴere nde gaddami on nde qur'ana mo gaddumi o sunna mo gaddumi o on jii aɓe jogui ngal jaɓɓal koɓe jahata ko foof jokkere enɗam ala hen woni hen tan ko bone nder saabu ko wiyete hande ko jokkere enɗam ko wona jokkere enɗam ko lor woni nder saabu moni kala ne ɗamini retour kala bananɗoma hen sa wattanani ɗum tan enɗam taƴi wonti ñiŋoje wonti peloje fo wonti hankadi ni jokkere enɗam itti felore neɗɗo maaya ngara duwade laabi tati ha laabi nayyi ñande maayide ngara ñande samba maayide nde ngara ñande demba maayide nde ngara ñande kumba maayide nde noon ko ñande hen garta duwade te ɗum fo ala ɗo winda ala fo ɗo wonti jokkere enɗam itti felore annene sa dañi ɗum il faut o waɗa ɗum so waɗani ɗum karminamo nawa inde makko jeere bonna inde makko bonnitamo ɗum tagui hande aduna men fof wonti ñiŋoje ɓole wonti jalkitoje ɓole wonti peloje ɓole te min mi haalti hen sa yiɗi wasdemi tan felam sa feeli kam tan a waasi kam c'est fini saabu kala neɗɗo pelowo ƴellittako ƴeewe daare ko kalmi ko tan kala gurɗo felde on jii daɗaɗo ala ko wuuri tan so wona felde an kay mi feelima an kay ko naggam an ko naggam a yii daɗaɗo daɗɗo o felata jiɗɗo dadde o felata jiɗɗo towal o felata jiɗɗo dañal o felata jiɗɗo peewal o felata o toɓɓi tan koko toɓɓi ko sa toɓɓi ko mi toɓɓi ko toɓɓumi ko ene fof en toɓɓi ko toɓɓuɗen ko tan en toɓɓat goɗɗum ko wona peloje alhamdulillah kono ko toɓɓumi ko a toɓɓani ɗum darata koko toɓɓumi ko e kala saaha ɗiɗi telƴinde ɗum mbattata ko peloje yidde telƴindemi so watti laardema hami telƴat saabu an a ɓosani mo ɓosani wiine fela ɓosowo so ɓooyi ɓosowo kañumne natta ɓosde wona ɗum woni rendo men a yahata mi yahata somi fuɗɗimi yaade kadi gadda dongal pawa e duwam yahata banda men tonguiten koye men tonguiten koye men tonguiten koye men gustanen koye men teddendi so neɗɗo maayi a ari duwaw law gotol gasi koye wuuro he gonɗa gasi a ari tan gasi silti hanki hen kalde toɓɓere wotere en keeɓiɗo hen hanki noddandu khalifa goto khalifa diine nde mbiɗen neɗɗo so tawi humanama totte joom suudu mum mbasoniɗon padaga henna kurjuraji bateɗi en ɗi kurjuraji jorareji ɗi beñuwaruji ɗi kakeji ɗe leeceji ɗe darabuji ɗi ko lokete hen ko foof ani tayimaji ɗi pap ko kecce puyɗe wallahi ko kecce puyɗe ene herƴina gurdam mon a hokkama debbo humama gasi o ala moye dokkemo joom suudu makko yo yah yoɓe jaah moye seeɗa moɓe jogui wadde yangue yoɓe jaah ɓe mbaɗoya poulaye mabɓe yoɓe jaah hande poulaye ne marsa yoɓe jaah ɓe mbaɗoyaɗa hen guesel mabɓe ɓe ndema lugumaji debbo wattanawde jeere ha koni hande sa di ha jeehe jeereji men Fouta ɗi kala nde haako ari tawat jirama gasi ɗum tagi so jamma ari yimɓe cahanama haako sa nokki jungo ne joltinta tawat gasi haako hande ko kanŋe heɓotako oɗon gandi kalami ko jeehe to hakko ñamete to jeehe to hakko yilete to mi haalata ko wodani kala ko kalmi tawat ko ra'ayal ayni ko yitaram jiirumi ko ra'ayal ayni jeehe to ƴeewon so tawi ko poɗɗa jowde yangue ko tan ngara joɗɗa puttina guiɗe kafe ngala mburu ala sukara ala hay ko codanoɗa debbo maɗa sarveta yum so yalti julde ala ko caɗele tan ɓoole wontata yawnata dewgal mon ko baggal
dewgal baggal walla dewgal kesal ngal suwa ƴoƴ ngal suwa tiit ngowka naataani so tawi caɗeele mbatti arde ko wayno faggundu walla mankude timminde sarɗiyeji poɗɗi wonde ɗon ɗi yawaare naata ɗum jeesa wande yawaare hewnde naati so ɓooyi debbo wonta goɗɗum kala baɗɗon proposé goɗɗum omo yiɗi aduna omo yiɗi yontede omo yiɗi milet omo yiɗi comci omo yiɗi jubbe o yahat ɗum a wawa haddemo ɗum noon bandam en ko enen pewnata rendo men so neɗɗo humanama wala doole woto mbiye oɗon pada ha mbaɗon hirande wona debbo makko dokkemo kanko jeeyi debbo makko ha yeeso Allah natti wonde ɓiyon kanko jeeyi tottemo 50 ujunere mo fonno wadde hen o yeeya sodoya matla e darab o fuɗɗoro leeso ujunaji nogas ɗe fenno kadi wadde hen o bonno yo yah o sodoya gertoɗe ɓoccoɗe o watta wadde omelette omo yeeya o waɗa puulayeji makko gasi mballodiren e koye men hol neɗɗo yaltirta caɗele hoto mballodiren e koye men hol neɗɗo yatirta caggal neɗɗo saɗa yiɗimo ballatamo koye peeje holno ɓamtorto kono wona holno bonirta wona holno bonnirta cikka ko peewal taw wona peewal joni sa waɗani ɗum ɓe pelma ye boni ɓe kay bolle puyɗe ɓe pelma tene pelomo an ɓuuri ɗum pelma an ɓuuri ɗe banda men tonguiten koye men gusten teddedi fawide dow men kala ko ari ko goto fof ma yelo ma nodda ma ñaago yimɓe fof ko tedduɓe on jogui rewɓe ɗiɗo on jogui debbo goto sukaɓe jeegomo on jogui rewɓe ɗiɗo sukaɓe no foti on fof ne faye dow muɗum sa anni kadi sa aɗa fawi makko caɗele ma yahata o ñaltinto o wona fonctionnaire de état o wona banquier o wona homme d'affaires en jiranimo kadi wonande won meccal ngal wo jogui ha saka mo daña haalis ha heewa hay somo daña haalis ha heewa neɗɗo wawa tan wiide ñande kala ene yaltina ne waɗani yimɓe o wawa ɗum wawa Allah subahanahu wa taala kay alhamdulillah kañum tagui enen foof Allah ko galo ganiyu ko galo yo rokke kono ala wona ñande fof o rokkanma wona ñande fof oɗoni o wa rokkude ñande fof o rokko o hande o rokko e janggo o rokko e ɓaawo janggo o rokko ɓawi tawin dokkaɗo ndu e lewru yawtude ndu wiya ɓayde ɓooyi kadi fami ñagtomo ten taw ñande kala won ñagotoɓe won rokketeɓe won caɗe ten kanko mo jogui caɗele ha wayno leydi rewɓe makko nan ɗon sukaɓe makko nan ɗon dépense makko nan ɗon courant makko nan ɗon ndiyam makko nan ɗon ordonnance uji makko nan ɗon gueɗe makko nan ɗon won yimɓe hande no godi natti ha sodde paɗe namde ɗe woni joom e galleji en hande holde joom wari sodde faɗo sodata ko ɓirtina ko en Abdoullahi Zakaria enen Abdoullahi Zakaria an mboɗo sikki ma raw duuɓi sappo hikka sodani faɗo duuɓi sappo o sodani paɗe ten noon o yewata taɓade jol dow no wawa taɓade sota paɗe wawa hankkadi koko tampi saabu ko fawi doom ko teddu on noon sa wi aɗa fawi doole ma e dow mum duttuɗa kadi pelamo min o nafata kam min o wallata kam oto yi ko ɓornoto ko tan walla ko yaro marta ko ala koy ene wawi ni tawa hande an ko piɓɗa ko taw fiɓani feccere majjum ɗum noon banda men gustenen koye men teddendi tonguiten koye men gusten teddendi sagata yo janggo wawde dañde ɗo heedi sagata yaha dañi duuɓi nogas taw ko bamum soɗa ɗum faɗa hersini sagata yaha dañi duuɓi nogas taw wawa kañum e hoorem ala ɗo wawi heedande galle ɗum ko catastrophe ala ɗo mbawɗa heedande galle hay nokku wona to banggue lamɗam wona to banggue ndiyam wona to banggue sukkude woto ɓuuri ndewde ɗo wona haydara kada jooɗi tan football tan jeddi tan internet tan ya ngara tan c'est fini aduna yaha dartaki kesi ɗiɗi ene birtoma ñande kala ne jaaha dartaki ɗin kesi ɗiɗi goni jamma e ñalawma kesol ñalawma e kesol jamma ene birtoma ne jaaha joni ɗi ɓattinma halkare joni dappa ko jimo arabo wino ko innal jadidayni iza astawlaya ala jadidin wahidin adniyahu lil bila kesi ɗiɗi soɗi birto kesel gotel woni jamma e ñalawma joni dappa aɗa yi ɗum ñande kala ne aɗa jooɗi aɗa ka suka saɗa gummoɗa e jonde sa ummima jonde kedana galle mon hay soko mburu walla kedana hay soko bidon nebam
walla keedanaɓe kam hay soko sodde haako kala jontaɗo kam gitta temedere lomba hen coode haako ɓayde haako hande ko kanŋe wiye kam haako ñamete koye galle ko hande ko Demba de sodata ko Hammadine to woni Hammadine nebam ɗam ko Hammadi sodata eywa Aline to woni ko Ali de hande kañum waɗi ɗum ɗo henna waɗi fayida alhamdulillah mburu galle fof kañum sooda ɗum ɗo henna gila a waɗani galle aɗa jangga ɗum sa waɗi galle a tampata hewɓe hande donki wadde galleji hewɓe donki wadde galleji ene ndesi ne jibini kono nan ñammine ne jarne rewɓe men ne ñammine ne jarne holɗum par ce que gila ne goni sukaɓe meeɗa wiide ene deppiso tene ñande kala aɗa daña ñande kala aɗa daña paaɗen koye cellal ɓalli kono ɗum koye cellal jeeya sabu ko ɗum ñaw ɓurɗo bonde ñabbuji ɗeɗo balɗe en keɓiɗo hen kabaru goto en keeɓi ɗum ɗo hen debbo goto yumiraɗo goto wo rafa ɓe nayimo dispensaire mabɓe o artira galle mabɓe kadi o waɗi cité goɗɗo o yani kadi o nawta jaggimo ko diabète e tension o andano nde o nawa hôpital mabɓe mawɗo tawa mo jogui diabète mo jogui tension ngabbowo no feewi ɓe antirimo toon leɗɗe makko safara makko analyse uji makko pop o watti ko ɓe o jiida ɓe ko ɓe jelonto koreji jogiiɓe moyen goto kala wode ko neldi o wanne fereji médicoji makko ɓiyi ko debbo ari to hôpital to nde ɓiɗɗo debbo ari nde wo tawi ɗon ñande hen yimɓe wuuro mabɓe jeeyaɓe leegal mabɓe tato ne gaddi toon ballal dendinagal e juuɗe koreji ha e sehilaɓe beele o waɗira analyse uji makko o sooda médicament ji makko o yoɓa hen hôpital o kadi o ñaama hen ɓayde o sellani kanko yummowo on nde ari tawi ɗon ɓiɗɗo debbo o salmodiri mum o daari jungo ɓiɗɗo debbo o tawi ɓiɗɗo debbo ne jogui téléphone mo hinde iPhone 16 Pro Max mi anda hono wiyete mi anda hen iPhone aji min kam ala fof gadumi iPhone 16 oɗon gandi ɗum kam ɓoyani iPhone 16 mi anda ko Pro Max wiyete mi anda mo ganduɗa ene jara million mankuɗo seeɗa so rewi lawol omo tami ɗum e jungo on daarima hunde juuti wimo yomi yii téléphone ma o tottimo daari soko debbo woni wadde commentaire ko iPhone 16 Pro Max nangam 16 haala omo holla en faaro kadi ko laaɓi photo ko omo waɗa commentaire kanko suki debbo kan gorko direct o yeeƴaki o hersani o yimo jeeyi téléphone o wi min jeeyi o yimo soodanma mo komi dokkaɗo o wi yumma sellani ɗi dumunnaji fof leeli ɗo ene yelane aɗa jogui valeur 1 million mankuɗo seeɗa aɗa tami ɗum e jungo a wawa ittude ɗum jeeya ɗum gara cafra yumma koma yumma yelane ta ɗum fatta hande ceer jiya galle hande ala hay ko defi baba hande ala hay dépasse dara jungo ɓiyi ko gorko walla jungo ɓiyi ko debbo tawani tafi téléphone mo 400 000 francs CFA walla ne fi hande guerfas ceerɗo walla ne fi tuuba ceerba hande walla paɗe ceerɗe taw hande baba hay ko rokki dépasse ala hande baba hay ko rokki dépasse ala kono jiya jomum ne jogui matériel ceerɗo en tamiɗo ɓe jungo ene fiyen connexion mo 2000 francs CFA tene fadi ha midi yonta baba so deppisima nene defti walla suddiɓe mawniraɓe defti jomum semto ha laaɓa rutto kadi yo welani wiyetani hay albarka banda men rendo men ngo wonani yarata rendo ma wayla jaɓɓal mbaylen jaɓɓal sen mbaylani jaɓɓal en jahata moni kala yo dañɗo heedi ko ɗum wallata en ganden aduna nanɗo ara seeɗa balkon seeɗa nanɗo ara enen fof en certat ɓayden jiiɗa sertude jiɗɗen ko tamodirde goto fof dañɗo heedi moni fof so dañiɗo heedi tan en gurdata
kono so alaa ɗo keeɗɗa tampere ne ɓeydo teddendi ne ɓeydo fere ne ɓeydo dépasse ne ɓeydo yaatirde caggal ne ɓeydo ko dañete kon usto so ɓooyi tan yaw naatat so yaw naati haala naatat so haala naati ka wonata ko bonka ngaybondiren bonodiren ceertiren no boniri ngallami galla jinnaɗo sa woni e galle oto hul haalande sukaɓe goonga oto hul haalande sukaɓe ma goonga yo Allah won ballo ya rabbi fof koye cellal ɓalli yahata en jiiɗeɗo hen balɗe mawɗo goto debbo omo sumi peɗeli joyɗi fof ene mbaɗa bande o salligini o gayni o werti sadiari makko o gayni o ƴetti chargeur téléphone makko o barisi o yidde charge téléphone o juuɗe no leppiri ni no nangiri charge ni o nanne ɗum ɗo he ni automatiquement masimo peɗeli ɗi fof larñiti o nawa hôpital en meeɗin haalde hen won ɗo congélateur uji walla frigoji mbari yimɓe sabu mas nangata ko ɓernde e ɗuure walla mbiyen gañagu hoore wiite mi anda hakkude hoore teri sa masama nangata ko hakkude hoore e ɓernde wonno ko ɗo wonki ɓuri tafodirde frigo masowo congélateur masowo ñif sa mimi waɗa gar ɗeɓa masdema mbiya aɗa waɗa serviette hankadi walla serviette ɓen mbiya sarbette aɗa waɗa serviette yidde uddide ɗum sa gayni mbaɗa sarbette ma gudda fof woto waɗ ɗum wadde brancé ittu branchement o nodda technicien aɓe jogui ko pewnata o natta masde o wasa halkudema o wasa halkude ɓesgu ma wonanma jaam aɗa tarodde aɗa looto walla aɗa salligino aɗa huɓɓi lampa jalta juuɗe ma nde leppita mbaɗa e contacté tat sa tini tan kanko on contacté o waɗan mas o waɗa kr seeɗa no fotiri foof on mas kalde o nanguma on wawi wardema joni joni o nanggat ɓerde ma nde wonta cardiaque o darte oɗon gandi mas waɗata masata ko ɓanduma nanga ɓernde daro ɗum woni mas sa inen kaari masama tan so tawi hunde mimima rewata koye nder ɗaɗima he ko ƴiƴam woni to ko ƴiƴam ɗam masata ƴiƴam ne masodira e goɗɗum gandirta ɗum ko ƴiƴam masata so kuura mimi tan fayi koye nder ɗaɗi he net ɗaɗol pangol ɓerdegol ko ngol jagata kak e pangol dow hoore ngol hakkude hoore ɗo kak daroɗa jajjom yoora kos jaɗɗa par ce que ɗum ƴiƴam ɗam foof darota kak ɗam darota kak ɓernde daro so ƴiyam darim ɓernde darima tan o mayat ɗum ko mas kuura addata ɗum téléphone ko jeygue woni e mum a barisat ɗum ha wiye tep juuɗe ma ko ceɓoje ne ceɓa ɓe nanga pawa dow becce mum lelo gajjo pawa dow becce mum téléphone o ene mbarñi mbiyene keɗo audio ji ɓe juuɗe men caaɓa jogo téléphone o ha mbattayde peɗeli juuɗe ma ɗi aɗi jaaɗa sabu hollum téléphone ne masa juuɗe ma ɗe seeɗa seeɗa ene sooro e ɗaɗima he ene sooro hen ha watta nangoyde nder to watta jadde watta sorde watta musde wonɗo jahata watta wiyede ko hendu sabu koye sifaji hendu jeeya noon hendu waɗanma wona soorat wona e musde nder taw ko oɗo hen boros mas tokoso naato e peɗeli ma ɗi par ce que peɗeli sa waɗi jungo ko ƴiƴam woni mum sa hofi peɗeli juuɗe ma hofti tan a yiyat fuu no ƴiƴam ko fe peɗeli noon kofton sa hofi a hofti tan a yiyat fuu no ƴiƴam no memirta téléphone o ni noon ɓayde téléphone o kadi wona téléphone mbaɗaɗo sécurisé tigui rigui
ko téléphone ngaji chinois bawɗi wulde jaw sa fi audio gota gayni taw téléphone o fo wuli jaw no nangirɗamo ni nguleki ko jeyge wonge nder nge no natirta par ce que ko batiri wonde ko jeyge nanuɗa e makko kaloɗema ko jeyge wi tut way kono nanga bouteille gaz lowa hen gaz ha heewa ni ko même chose ko jeyge lowɗa hen ko four mbaɗɗa jeyge ha heewi walla ko four no mbaɗɗa ƴulɓe ha heewi aɗan defata kankone ko jeyge woni nder hawi tut gona e duɗal aɗa defa téléphone noon takkima tene ko jeyge woni makko tene ko jeyge gonɗa e defte walla gaz aɗa huɓɓi gaz a jaggi téléphone ɗo fayi sara téléphone o ko jeyge woni makko gaz ko jeyge woni mum so tawi ɗi memodiri ɗi pettat tef wontata ko bombo oɗo jii ñande fof waɗino waɗino ɗo henna ɗo e leydi ndi ɗo Dakar ɗo ko ɓooyani rowane mi anda ko rowande wiɗo gaz uji ni petta nde téléphone yo woɗɗo gaz an baɗo ataya aɗa boyni ƴulɓe nani yeeso ma aɗa jaggi barrade aɗa siiwa aɗa jaggi téléphone aɗa haala e audioji ƴulɓe ɗe ne ɓattima nguleki téléphone e nguleki furno koko mastodirta so ɓoyno hay fettude ko jeyge woni nder ko fiiluji woni nder ɗeɗo gueɗe kala ko gueɗe halkare kala ken reena fittandu neɗɗo ko diine Allah wi ko ndene pittali ɗi sabu Allah ne fasni neɗɗo ɗo yeehi ha Allah wondi wi teddinima an wonki ɓi adama ki wala qad karramna bani adama Allah teddini ɓi adama o mo waɗi omo tagi ñiibi mo tagi lelli mo tagi kooɓi mo tagi pucci mo tagi bamɗi mo tagi nayi mo tagi beyi baali kalɗen baali ɗo ko ɗo calminten denɗam Hawa Mbay Ba mi salminima ha to Mbour mi salmini bamma kaw Ousmane Ba mi salmini enema Hawa Diallo mi nawtuma ha to Ɓokki Sabundu denɗam an wiyata a rokkiyam baali ɗi jettima jarama yalla yo moƴƴere Hawa Mbay Ba ha to Mbour mi salmini jinnaɓe ma no feewi ko ɗon kadi calmimi debbo moƴƴo mawɗo nayejo jontaɗo labtuɗo daroggal mo annore feŋi e ɓandu mum kala hay sa ñif lampe ene yeynono hoore mum yeddi fof ha ƴeewoya mi haalta ko wodani yo Allah danda mi haalde ko wodani mbimi haalta ko yeddi fof ya ƴeewoya omono wudduru lewe jaaɓe guesel maaro dankel tamoje walla mbiya wudduru lewe jimmiyaɓe guesel maaro dankel tamoje fof ni yaha jimmiyajo jimmiyaɓe ɓe kamɓe goni toroɓe wudduru woni jimmiyaɓe koɓe neɗɗo gooto awa hay goto a sirdeɓe koɓe nattodirɓe koɓe ƴiƴam gootam sa ari haɗo leegal babaɓe ɗo leegal fulɓe ma tawɗon debbo nayejo ne wiye Horsi Faati ɓamdudu no wukkita annoraji sa nannimo e suudu a ñifi lampa ka tawata komo leeri e niɓɓere he jeehe ƴeewon debbo nayejo nan ɗon jeehe ƴeewoyon ko Allah waɗirimo noon kadi ko Allah rokkirimo noon kadi alhamdulillah amin jettanma Allah e ko Allah waɗanma hen ko Horsi Faati yo dusugo ɓoyya Mawlana mboɗo ñaagui tan neɗɗo ko dewal Allah e moƴƴere sa yiɗi wuurde gurda e annora sa yinde e annore sa yi ɓandu ndu no yaltirta elle daroɗɗe ka sajan jali aɗa dartido hen hoore maɗa Horsi Faati yo dusugo ɓoyya Rabbi debbo moƴƴo julɗo jokkowo enɗam duuɓi ma ɗi kala nde pinɗa mbiyata ka ma nanga salmburu ma ndu aɗa tuggo aɗa jokkoya enɗam alhamdulillah yo dusugo ɓoyya Mawlana Allah tagi beyi tagi baali tagi fof kono Allah wi tan ko teddini ɓi adama o teddinani o wiyano teddini ɓi jinne teno tagi jinneji nanɗo teno hunima
lamla anna jahannam minal jinnati wan nasi ajmain mami hebbin jeyge yimɓe jinneji hayo tot teni sa yehi to qur'ana qul ilayya ma taw toon ɗo jinneji mbi min nani qur'ana belɗo ne jange min jaɓi kono enen ko ma kaɓe ɗen kono Allah wi ko teddini ɓi adama tan ko honni ɗum hakkude jeeri e waalo so ndungu ari ndema jeeri ndi daña ko ñamɗa onon jomen jawdi ndi so tawi so ñama gasi aha askal jawdi ndi ko ñaayde gese ɗe onon ne kadi remoɓe ɓe ɗacce askal jawdi ndi ñaaya gese ɗe so tawi on coñi on gayni on guitti dene mon ñebbe mon gerte mon gooƴi mon ko heddi ko jawdi ndi jeeyi ɗacce ndi ñaaya ko ndi sofaten ko ndi huwaten ko ɗum ko ndi ñamata ko ndi wukkitta ko ɗum woni engrais ngesa ba woni barke ngesa ba gila gese mbatti uddede natton dañde ɗum ko jokkere enɗam hakkude neɗɗo e daabeji jomen daabeji aɗa hodde aynade ittu gueɗal ngal ko hollum sa soñi a itti gueɗe ma ha gayni uddit ngesa ma ɗum wonno hanki jawdi ndi ara kañum ne ñaltindo wona a yaltini askal leydi ndi an ko ndemɗa ko nawi a yaltini askal ngesa ba ne yaltina askal ɗum woni ñaayede nde ngesa ne yiɗi dañde hoɓɓe waaɓe noon kono gila ɗin haqqeji jaɓɓa ƴeewe no mbaɗen aremaɗa ha tampa kullon gotkon ngara bonna ha laaɓa walla ni sukaɓe ƴetta jaasi jaha calka denema ha laaɓa walla jammaɗo ɓe gujja ha laaɓa fa isa baɗastumul jabbariyin en ndewal lawol tan se ndewan lawol Allah andi rewnata en ni tan foti ɓayde ken tiiɗa koye en ni enen mbiɗa ala tiiɗi koye ko baɓɓatti saqalayni ken tiiɗa koye en joni ala tiiɗi koye ko baɓɓatti ha yeeso tan jeem Allah teddini ko ɓi adama o honni ɗum ko hakkude jeeri e waalo ngal teddungal ngal Allah teddini ɓi adama bandam wona hunde famɗude so waalo ari kadi jaha luuya jabba luwa ngawa bekka daña toon gurda sa soñi kadi jawdi ndi ara kadi ñaaya waalo ngo ɗum woni kadi ko waalo ngo jogani jawdi ndi en paami ko jiɗɗen haalde ko tinnoɗen e cellal ɓalli tinnoɗen e teddinde koye men tinnoɗen e wurtinde pittali men tinnoɗen e rende pittali men ko ɗum diine fittandu so renaka ndu warende diine fittandu so renaka warende diine fittandu so waajaka waajore gueɗe kalkoje ɗum fittandu foti ko waajorede gueɗe ɗe ene haɗa ɗum wonde basɗo woni wonde basɗo tan ko yowitade fittandu kene halka ɗum kaɗa fittandu kene booma ɗum kaɗa fittandu kene usta ɗum kaɗa kene wara ɗum kaɗa kene ñawna ɗum kaɗa kene jeeyi sababu neɗɗo o loha o leefa o anda e hoore makko o jooɗo o ñoodo bina hay gaño makko hatta yurmademo kaɗa woto yetta toon ɗum woni jihaadi ɗum woni cellinowo ɗum woni annabi isa gona annabi isa cellinowo gurtinowo tawa neɗɗon jogoriɗo maayete jogori maayde ko holɗum gonɗo hakkude wurɓe e maayɓe teno maayani teno mo foti wurde par ce que balle makko gasani ballamo haw wurta hawo daro a wonti annabi isa an Allah waɗimo gurtinowo maayɓe hay soko segene ma yi ha maayi gadduɗa kolñorguel kolñiɗa cegineji ɗi gadɗa piede biche wiyata mi anda guittuɗa daneri ndi pewnuɗa segeno ha fewi segeno wurti arti a wurtini neɗɗo kala ko ɗaccuɗa e hoore ma mayata ɗum noon ko Allah rokkuma wurtin foof gona gurtinowo ko diine l'islam saabu hollum mbiɗa ko ya yoot mbiɗa ko ya uur mbiɗa ko ya laaɓ ya feew ndewa Allah ɓandu ma ɗo ne sohlume maɗa tinnoɗen e cellal ɓalli tinnoɗen e wasodirde koye men faade cellal gila to ñamde gila to yarde gila to jokkodire gila so buuɗalir men nde feri feeñi fen jeeyi ɓattake musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallanen